kono o haali ñanden o wi so tawi koɓe coyni ko yettima kala no ɓe mbaɗi koɓe waɗoɓe haɓe poola nden ɗon haare ɗum noon ngol konngol ene andini en won to banggue observateur en to banggue ton to leydi Russie ne kolliri wonde ngol ɗon konngol firti koko miijete ko koko yimdete ko wonde utiliser on ɗon bombe mo ganduɗa ko bombe nucléaire ina wawi amnade e ndeɗo haare fof noon hayso wona miijo kanko hoorejo kanko on ɗon Vladimir Poutine miijo entourage makko joguiɗo on ɗon opération spéciale toon to leydi Ukraine woni joguiɗo kono makko ngu on ne hen jeeya kanko aussi Dmitry Medvedev omo hen jeeya woɓɓe ganduɗa ko généraux ji nana catimo kanko mo ganduɗa ko woni Vladimir Poutine enen jeeya yimɓe walloɓema ho wat exécuté miijo makko ngo te gonɗon miijo mboɗo yanna kongo hen ngo jeeya hayso tawi ngo jogori wonoyde ko miijo wattanigo waɗede hettiyankoɓe haalede gandiyankoore dowla Sénégal salngol ɗo fawɗo Dakar en calmini ardiɓe galle o no kewɗen wi en calmini Alaji Ba woni ko diwan Jama o salminama o jowama o yettama a bandiraɓe seeɗa musidɓe tedduɓe gonɗen koye haalde fitina Russie e leydi Ukraine leydi gonnode nder leydi haɓɓe sertuɓe pecci keeri ana masdetno masa o gasi ha laaɓi fitina o guila fuɗɗi en kaalino batte ɗe ene kulano wonande anduɓe kono hewɓe ngalano miijo wonde batte ɗe mbaga yettade e joni o en jii Mali caggal Centrafrique e leyɗele goɗɗe nde ƴewdi yimɓe ɓe ganduɗa ko mercenaire en walla koninkoɓe kawtal gendiji Russie mbino dañi jaam Mali wi malama Russie nana jaggano ɗumen ene walla ɗumen no feewi sen jeeyi toon to Burkina Faso eɗen gandi ɓene koye mumen e nder ɗiɗo kuddetaji baɗaɗi nde Ibrahima Traoré waɗa kuddeta muɗum nde ɓe jogui ko drapeau leydi Russie mbiyen elle ko sin wonno e haɓade leydi France e leyɗele Afrique kono joni o to banggue haare e karallagal ko fate koninkagal ko leydi Russie wona e ƴamede oɗo saha joni Amadou Moussa Anne Russie ne wona caɗele gaynani so leyɗele Afrique jakuyma e muɗum holno ɗum jogo sifrate ɗum ne hollir tan woni yidde nde Vladimir Poutine e leydi Russie jogui e aduna o woni ko tubakoɓe mbiyata ambition andi dowla Russie e laamotoɓe muɗum hakkunde ɗiɗo duuɓi caggal ko mbiyata ko pusgu IRS sa ƴeewi nde leydi Russie innita wiya leydi Russie laamotoɓe ɗon ne jahane garta ɓe foof goto mabɓe foof añinande ko wiyeede dowlaji dentuɗi kañum jogui doole windere nde ɗum so wiyama tan Russie heñoto yaltin hen hoore muɗum ɓe jogui ko doole mon kono doole amen ko minen jogui donc noon ngolɗon konngol e musde ɓen ɗon eɓene eto wadde peeje pour fawde juuɗe mabɓe e yogo e leyɗele ɓe keeɓino wadde ɗum e diwan Asie banggue funnague ɓe keeɓino wadde ɗum e yogo e leyɗele to banggue Asie central kono ɗo e Afrique ƴewdo ngo adi wadda haalinani ko toon to Centre Afrique nde ɗum jiiɓi koninkoɓe ummiɓe dowlaji dentuɗi walla ummiɓe e Nations Unies jeehi toon ngam yo mbat ko wiyete maintien de la paix ɓe donkanama yo gas ɓe Union africaine jeehi tawtiɓe ɓe donkanama yo gas ɓe dowla France jeehi pourtant jimno ko on ɗon aéroport ngal bo wallade diwoje ngal bangui ko ɗon mbanno basé artirde on ɗon jaam e camp mbaɗaɗo ɗono kono foof ronka yo jaam artu nde miijo hokki ardiɓe ndin ɗon leydi société goto ne yalti walla ne woodi ne wiye Wagner jeeya ko toon to leydi Russie o wona konu heɓtinagu officiel ko koninkoɓe leydi Russie officiel ala koɓe branche manam koɓe catal e nder laamu leydi Russie kono ko catal jaɓangal ngal laamu leydi Russie jaaɓi ene heɓtini koɓe ɓiɓɓe leydi Russie koɓe koninkoɓe leydi Russie saabu armée o ina hokkaɓe walla mbiyen laamu ngu ne hokkaɓe kaɓirɗe walla kutorɗe to banggue guerre kala toɓe jeehi e nder windere nde Centrafrique ko ɗon ƴewno ngo wonno ɓe gari e nder e nder lebbi seeɗa ko ɗeeto kimɗe walla ɗeeto cente donkuno ko artirde woni on ɗon jaam e dayre kamɓe ɓe gartirta ɗum e nder lebbi 3 lebbi 4 gonɗon ƴewngo so test wonno woni réussir wonande dendagal dewindiɗo actualité africaine wonande kadi yoga e ƴeewoɓe e ɗin fannuji e ko way noon ƴewndu ɗimmo ngo feeñi ko toon to leydi Mali nde leydi Mali e gardugol Assimi Koïta
nde felliti wiide wonde ne rumto leydi France tawi ko sakki feere wonde ne sifondiri e leydi Russie walla e ɓen Wagner en hoorejo mabɓe ko bangi ɓe cifodiri nanodiri wonde eɓe gollodira ɓen ne mbi aha koye amin jaɓa gollodade e moɗon kono min mbawa yadinde hen e opération Barkhane min mbawa yadinde hen e opération ngaji goɗɗi gonde yaa toon ene hen ministrement woni on ɗon gummiɗo toon to Nations Unies ɗum jeeyi sababu leydi France kam ne nani on ɗon eko ko ɓuuri yawde yaccade etima yaltindeɓe e ngal ɗon nandiral kono noon asimi koyta koko ngati kañum ne jaɓani accude won noon ko yiko Centrafrique ne wawi ara toon to leydi Mali ɗum jeeyi sababu ɓe pelli taƴodirde kamɓe Bamako e Paris accord o jokki Wagner ne jokki wadde opération ngaji mumen hay sinno tawi nde haare mabɓe toon to Ukraine nde wuuli wode mabɓe noddiraɓe yo jaa pour mbaɗoya défendre ɗum ko test wonno Mali kadi aussi yi hen yitere hay so tawi ñiŋoji ne keewi saabu en jii ɓen ɗon Russie naɓe e ɓen fama forces armées malienne jeehi to diwanuji centre woni hakkundejo o diwan Mopti en diwan mo ganduɗa ko toon to banggue Masina o ina jaaha e luumoji ne jagga won e yimɓe ene mbiya ɗumen ko terroriste en ɓe hen ne mbare ɓe hen ndumbe ɓe hen jawdi mumen ne kepte cuuɗi mumen ne duppe foof yiyama ñiŋoje ɗe kadi aussi jalti kono noon haɗani fama e ɓen ɗon Wagner ne jokki wadde golle mumen to banggue Mali so tawi ƴeewi laamu ngu wi ko ɗum opération positif woni koɓe cohlno ko ɓe dañi ɗum saabu jan guji gustima ɓe kepti guure kewɗe ɓe kepti diwanuji kewɗi kaldigal dañama drapeau ji Mali mbatti weɗade e yoga e diwanuji ɓoyani muɗum en jii ko wattindi ko taguiɗen kalɗo jottodiral Russie ko wanjiti ga e Afrique holko jeeyi on sababu sa daari hande leydi Burkina Faso a haali joni Ibrahima Traoré ñande o liɓi Damiba en jii won image uji jaltuɗi e réseaux sociaux drapeau Russie ene weɗo e dow sarde combat ji arme mo leydi Burkina Faso ɗi fayso ɗi ene guitta ene lelna ene jaɓɓa walla no won hen ne duppa justement hay galle mbiyen ambassade leydi France consul muɗum e centre culturel française heeɓi hen duppede waɗa ko wiyete vandalisé woni heela duppa bonna wujja e gueɗe mbaɗe noon koma kanko Ibrahima Traoré nde o yaltide kikiɗe o haali wonde o yimɓe gacci ko mbaɗata ko kabdiɗo mabɓe wona France kabdiɗo mabɓe ko ɓen won boniyankoɓe ɗon hunde kalmiseede kono eɗen gandi kam so tawi jungo Russie ene hen en ganda taw ko ganduɗen kam ko drapeau leydi Russie weɗima e juuɗe ɓen ɗon nangoranɓe Ibrahima Traoré weɗima e dow ko ganduɗa kañum kadi woni ɗinon char de combat ji gonoɗe wadde défilé toon to nokkuni wiye Wagadugu balɗe tati fawti hen jiiɗen koko wiyete ko maajo woni défilé avion ngaji russe hélicoptère aji munen toon to aéroport mbo Wagadugu ko woni majji andaka taw kono haralleɓe walla fanenkoɓe to banggue relation international mbi ko ɗum konu walla ko ɗum arme ballal ngal leydi Russie ari wallilde leydi Burkina Faso wadde fiɓtaka ɓe Wagner wonnoɓe toon to Centrafrique woni mabɓe gari toon to leydi Mali won hen nawa toon to leydi witendi Syrie fiɓtaki garal mabɓe toon to leydi to manam ndin to leydi witendi hono ndi leydi witendi Burkina Faso onon keɗo haalirde ngel ndiyankoye dowla Sénégal salgola toftore Dakar on keɗima Amadou Moussa Anne ko haali ko on nani on paami kono Amadou Moussa Anne en ceerta e haalde ɓeydade haalde ko kalten ko ha joni ko Afrique naaɓe ɓe ganduɗa inana pecci sa ƴeewi bato ko ɓoyani ko wayno Uganda e won e leyɗele wiiɓe yo ñaaw e cuuɗi sarɗiji mumen yo Russie accu ko wonata sukaɓe ganduɗa ko sukaɓe Ukraine en ɓe kono Amadou Moussa Anne namdalam ko ɓuuri hewde mawɓe leyɗele ha tengti Afrique en jii e leɓoy abbade ko banggue Russie o beele ko kulol walla beele ko yidde nguura walla beele ko yidde jokkodirede kono hewɓe gabbaki banggue Ukraine o mo ganduɗa kañum woni naalanke jeeyaɗo Uganda opposant ɓurɗo mawnude boobi kanko ƴettulade ndi o fayi ko Ukraine o wi o tawi mawɓe leyɗele Afrique gona susɓedeedi jinggani ko omo ganduɗa kañum woni Poutine jingganani Ukraine hol yiyandema e dande Afrique e oɗo fitina ɗum ne hollire tan wonde mawɓe leyɗele ɓe goni koye wadde no guurdi sabu nde conflit o fuɗɗi nde ko wiyete vote résolution woni minen de min jaadani e oɗo
opération spéciale mo leydi Russie woni e wadde toon to dowlo Ukraine minen de amin jaadi on ɗon opération minen de min jaadani hen min mbiyani min mbiyani ala en jii Afrique e on tuma waɗi ko on ɗon vote biteɗo abstention woni ɓe mbi koɓe jaadani e leydi Ukraine ɓe jaadani e leydi Russie kamɓe ɓe gotani tan koɓe jambureɓe ɗum ne hollira wonde Afrique ɗo adan ɗo en anduno ɗum ɗo ma ar sabu so tawi ɓe gootino wonde ɓe jaadi koye leydi Russie ɗum ɗon ma jibinanɓe caɗele to banggue ko wiyete ko jottodiri mabɓe leyɗele goɗɗe woni Europe e toon to États-Unis kono kadi so tawi ɓe jaadino leydi Ukraine ɓe jaadi ɓe gabbime leyɗele mawɗe ɗe ma Russie wi ma ɓeydo wadde ko waɗata ko sabu natat jogade jurum ma fam wonde aduna o foof heedi banggue goto ne jinggo ɗum e on tuma waɗa yo bon no woni waɗirde joni ni ha mbiya vote Afrique on ɗon abstention hayso tawi leydi fof ne jogui fodde muɗum vodde ko sohli ko wonde jambour nde ne sohla hen kono wayi comme no genre min gondani hen dow walla min jaadani hen dow walla min jaadi hen dow kono min peñnani ɗum hande e vote o ko ɓoyani ko en keeɓi andude leydi Sénégal ma vote on résolution paaɗo to conseil de sécurité mboloni wonde Sénégal kañum wi ko yaadani e ko Vladimir Poutine o waɗi organisé référendum o e mbo kalɗen toon to Donbass e diwnoji goɗɗi ɗi watti ɗum e jeyal muɗum Sénégal kam yalti ha laaɓi ceer wi ko yaadani e on ɗon manam e ngal ɗon woni e ngol ɗon keftugol ngol leydi Russie waɗi hande e nder leydi Ukraine kono foof e waade noon beele Afrique daɗi e ngal jamburagal so tawi ko namdal mbiten ko ala ɓe daɗani kono noon eɗen paami kadi ko saabi hande goto foof ne deƴƴi goto foof ne jaggi juuɗe mum ne jaggi koyɗe muɗum yahani toon to Ukraine ne wi wonde Vladimir Zelensky minen de koye mamin gondi mamin ballita ɗum to banggue koppareje mamin ballita ɗum to banggue kaɓirɗe ko Afrique wadde hoore muɗum jambour e oɗo guerre e ɗaminade kadi Vladimir Poutine ne wawi yurmorade Ukraine sababude Afrique sabu nde hoorejo Macky Sall yeehi toon nde hay sinno tawi won wiiɓe wona sababude ɗum waɗira débloqué on ɗon céréal woni kan ɗon guura kono kana haala ene jeeya hen nde ɓe joddi o wi ganda oɗo guerre ko ga waɗata kono noon tampere nde woni koto amen to balɗe tati fawti hen e ballal konguɗi goɗɗi jantuɗi hen mo ganduɗa kam woni Erdogan hoorejo dowla Turquie bateau gadiɗo ummi toon to gonɗo on ɗon nokku biteɗo Ukraine ina rondi ɗen ɗon gemme e on ɗon farine ina tindi toon to leydi toon to Accra walla Ankara lamorgo dowla Turque ngam yaha e nokkuji kewɗi koye on tuma leydi Mali heeɓi gueɗal muɗum wadde ha mbiya kala gonɗo e Russie an a tinata caɗele ɗe kala mo wondani e Russie aɗa heeɓa caɗele ɗe ko no pamirmi ɗum ko ɗum conflit miijaɗo ko conséquence woni battane hooreɓe Afrique naɓe goni miijade e oɗo saaha ɗum jeeyi sababu hande ngal ɗon jamburagal e andude kadi beele banggue goɗɗo manam so tawi durni miijo seeɗa banggue goɗɗo o beele Afrique ne wawi wadde posé woni ene wawi libde branche o so tawi Afrique heedi banggue ɗum ene metta famde seeɗa sabu leyɗele kaɓoje ɗe ko leyɗele joomen sembe en ko leyɗele noddirteɓe les décideurs ga e Afrique enen kene heeɗiɓe kene jiggotoɓe kene fatɓe wadde mbawaten tan wonde no pamirmi hooreɓe leyɗele ɓe mbaton wonde ko jambureɓe e oɗo conflit Russo-Ukraine. Amadou ko ɓuri teskinde hen ko kalden nane a haali mawɗo leydi ndi président Macky Sall o yeehi ko nde weeɓade yaade nde kanko ade kawtal leyɗele Afrique beele e ko yimɓe hewɓe mbiyata wiide président Macky Sall nde nde so yeehi Russie ne fonno yaade Ukraine so waɗani ɗum holko yiyata hen on fonno yaade aɗa andi haare nde lombi haare nde woni ko hakkude yimɓe ɗiɗo hakkude leyɗele ɗiɗi Vladimir Poutine e Vladimir Zelensky Russie e Ukraine donc so tawi a yeehi nokku biteɗo Moscou a yindiri e goto e ɓen ɗon joguiɗo on ɗon fitina walla nden ɗon haare on jewtidi an garɗa koye inde continent foof no wurno leyɗele 54 ɓen garanɗa en tant que wonde hoorejo Union africaine sa yahani ɗon e ɗon to Kiev ni janggo walla ɓawa janggo walla ɗon e yontere aɗa foti yaade toon to Kiev joddoɗa e Vladimir Zelensky kalda e makko poɗɗa haaldude makko o jerodira ɗum woni hunde fota o yaran toon ñawde ko gonga kono o yaadi koye masala ha sabu ko Russie jogui fitino o foof Ukraine aussi ruttani
donc ɓaɗo haalir hon jaɓani kam ne lennuddani muɗum yabɓe walla wonko sali wonko foɗonto kalɗen nani ko yo ar o haala hen kadi no woytori caɗele Afrique ni tonto leydi Russie o woyta ɗum ga tonto leydi Ukraine kono so waɗani ɗum wonande anduɓe ko wiyete relation international ko ɗum hunde ngakkude manam ene ngakki hay so tawi en nani kabaruji no gummiɗi eɗo balɗe toon to présidence ne kolliri wonde ko jahowo toon o waadi foof kam ma en taw ko ɗum daawal mawgal sabu o fonno yaade ko nde wuli jawde walla nde usti nde sabu en jiile horeɓe hewɓe tolnimen jeetato gummima to Europe jeehi toon to leydi Ukraine jeehi toon to Kiev caggal nde soldat ji Ukraine mbaɗi libéré certaines banlieue ɗi Kiev koye on tuma ɓe jeehi e protection armée on ɗon étrangère o e on tum ɓe mbawi wadde discours aji mabɓe ɓe kesɗitini kadi aussi sembe mabɓe wallodirde e Vladimir Zelensky wadde hoore leydi ndi Macky Sall godduɗo on ɗon conflit jaaɗo gam masalaha nde o yano Russie nde o fonno tan fawde hen joni joni o ko yaade toon to leydi Ukraine onon keɗo haalde gendiyankoye dola Sénégal salngol ɗo fode Dakar andu sa andi andin o woni ko hakkunde Russie e Ukraine kono yewto nde fuɗɗima naywude goko suska jeewi suska laaɓi laami suska labana laami gueɗe jeewe bonani hetti ankoɓe andu sa andi andin heddi ko kojomaji seeɗa on paami gonnoɗen ko toon to leydi Russie e leydi Ukraine no mbinoɗen naane heewi ɗo fulɓe mbi hay ñiibi ko ayara copoƴƴi wonɗo worɓe dekkodiri woodi jooɗiɗi ɗacce ha bawa laaɓa tawi so laaɓi toonne anda koko laaɓata reedu ma beele bandiraɓe Afrique naaɓe ne jottino oɗo fitina ma adduga caɗele so tawi ɗum ko namdal ko anduɓe jaboto woɓɓe wiyoɓe leydi Ukraine fotani finnitade e yesso leydi Russie saabu kañum ɓuri ɗum doole kañum ɓuri ɗum mbawka kañum ɓuri ɗum hattan ko Russie wawi ko Ukraine wawa ɗum kono hande gasani ha joni Allah andi hoto jofode yo joof e jaam celal kisal Amadou Moussa hol konngol ma cakkitol ɗo e andu sa andi andin e jammatalaɗo hande o ko noon konngol men tan ko kewɗen ko wiide e kala saaha so tawi eɗen kaala e waɗo conflit Russie Ukraine ko wiide yo Afrique jangguito e ndeɗo haare nde tawno Afrique jangguitaki e haare jangu mur Berlin Afrique jangguitaki e kareji bannoɗi toon to leydi wandi no no Irak Afrique jangguitaki e ko wiyete ha joni printemps arabe Afrique jangguitaki e rafi Covid-19 Afrique jangguitaki kadi e oɗo saaha mo gonɗen woni haare Russie Ukraine woni yo Afrique jangguito e ndeɗo haare mbiɗa sikki nde andini en foof firti tan ko aduna o yettima e nokku aɗa wawi yaltude e conflit naata e conflit jalta e haare naata e haare walla jalta e rafi naata e haare walla jalta e haare naata e rafi sa ƴeewi no rafi Covid-19 fiiri leyɗele ɗe fiiri aduna o ñobbi Afrique ha tiiɗi ɗo aduna o wona yaltude won ɗon rafi ko ɗon ndeɗo haare ummi to ummi ga wi aduna he sokku te Afrique ɓuuri hen soñde ko remani taade woni deedi ko mofteyata toon to caggal leydi yoɓe jangguito e oɗo conflit yoɓe gandu kadi conflit Russie Ukraine jogui koɗo fuɗɗi no mbiɗen nani ko Allah andi to haɗata so gasini leydi wondi walla leyɗele goɗɗe ne mbawi jaggodirde hono ni taw ko leyɗele joguiɗe ɗo yimɓeɓe ndesnoyi deedi mumen to so ɗum waɗi kadi ma jibin caɗele woni yoɓe jangguito e oɗo fitina ko yoɓe joddo kamɓe Afrique 54 pays leyɗele capanɗe 5 wona pamare wonko wone Afrique to banggue guura wonko wone Afrique to banggue ngaalu wonko wone Afrique to banggue ko wiyete ko ressource naturelle ɗum ɗon yo waɗe exploité
Afrique jogo fedde Afrique yankore waawa hutorade jango jam so hon dum do kewi tawi Afrique wona ken beydo fortude goddi walla ne beydo ƴufnude deedi ina sabbo haabe kedda walla haabe birtina min